e leyɗe ɗe fof. Sinon, c'est pas normal, c'est pas rationnel. Tawi Fulɓe ana kaɓa e Mauritanie, ana kaɓa e Mali, ana kaɓa e Guinée, ana kaɓa e Burkina, ana kaɓa e Niger. Ɗo njaaɗa fof a tawan Fulɓe e woɓɓe. E au même moment. Neɗɗo fay so a wala haqqille ɗo, aɗa anndi nde huunde ka wona meere. Non, c'est pas possible, c'est pas rationnel. Nden no Fulɓe ana haani faama ɗum. Leydi ndi jaati wonɓe hen ɓe ana kaani faamde ɗum, wona responsable en, wona woɓɓe ɓe. Siŋaaji gonɗi hen ɗi ɓe paama won haqqillaaji goɗɗi ana caggal meɗen. Kañum en ndaarata faa gaɗa déstabiliser sous-région o e leydi men ndi fof. Jokka ɓe ngaɗi haɓo ngo, ɓe itti terrorisme, ɓe mitti jihadisme, ɓe ngaddi haɓo ngo jokka hakkunde Fulɓe e woɓɓe ɓe. Wona Fulɓe en puɗɗi hunde en. Fay to meɗen to, fay jihadisme wona Fulɓe puɗɗi ɗum. Mais jooni gooto fof innde mum inndetaake. Pullo tan haala mum haalte. E leyɗe ɗe fof du ana haale. Donc, vraiment, nde huunde ana haani jama o yaara heen haqqille, ndaara faamde huunde nde. Piège gaɗaaɗo o foti caamen heen. Abada, Fulɓe immay e taariku waɗay e leydi, waɗay nokku goɗɗo. Fulɓe immo tan kañum e njaha njana e goɗɗo. Mbiya a joɗɗataako, waɗay fe. Fulɓe ana kaɓa hakkunde mum en. Mais kamɓe e koddiiɓe ɓe kaɓata fe. Nden noon nde huunde wona meere meere. Wona meere meere. Huunde ana yiɗi jama o heɓa heen haqqille, annda piège ana luggiɗi, piège moƴƴinaaɗo o faa déstabilisation waɗa e sous-région o fof, voire même toute l'Afrique. Nden noon leñol fof a waawaa heɓde mo mbaawɗa takkaade so huunde laato jokka ana waawi naata honno ndiyam ne yuppo e nokkuuji ɗi fof, so wonaa so a heɓi Fulɓe. Goɗɗum fof a tawan nokku gooto tan woni, mais Fulɓe tan ngoni e fof. Donc ce n'est pas quelque chose de rationnel. Non. Huunde won ko woni heen. Won ko woni heen. Pulaaku o haani waɗde haqqille, ƴeewra ɗum haqqille, foti ƴeewra ɗum ni ɓernde. Voilà, bon, responsable en leyɗe meɗen du ana haani ko ƴeewra huunde nde haqqille. Ɓe paama, ɓe annda nde huunde yo tuugol, en tuuganaama. So en ngaɗa e haqqille fof en caaman heen. Voilà, en caaman heen. Il faut que armée o faama ɗum, pulaaku o faama ɗum, annden haɓo wala hakkunde meɗen enen. Mais huunde ana dawra, ana ndaare faa waylite waɗe laato jokka haɓo e wolde hakkunde Fulɓe e woɓɓe ɓe. Ce n'est pas normal. C'est pas un esprit simple. Voilà.